balɗe go'abre lewru ɗiɗaɓru kala hitande fuu laatake nyalande windere nde ɗemɗe musinaɗe ngam teddingo nyalande nde kawtal soklaningal yeɗingo fulfulde to leydi Cameroon taski jonde hertande les ardungal ardiɗo kawtal ngal Dr. Hajara to Yaounde lamorde lesdi ndin. Ko joɗi fuu Cameroon e leydi meɗen Cameroon e darjiɗini ɗemɗe musinaɗe e kala nde hitande yalti fuu nogas e go'o lewru ɗiɗaɓru ha lebbi Nasara eɓe darjinina golle musinaɗe to mi tawi nde fulfulde mi ardini dow kuuɗe ɗe central tammi hugo hani waɗe hande may heɓa hollani fulfulde ɗo en teddininde en giɗi bo nde yaa yeeso himɓe ɗuɓɓe yeliɓe huwango fulfulde anda no ballirta nde ɓe anda jotta kam ɓe mari kawtal biyetengal académie du fulfulde ballowal fulfulde ɗaɓɓitirowal duniya fuu hawtani huwana fulfulde nde nde laato fulfulde windande jangitende yende bo. nder ko waɗa to jone nden hawti ha e jangingo yoga konguɗi e baɗe wolde fulfulde. Baɗal rokkugo o rokki ɓe dokki dokkal ɗuɗɓe men ɗon hutinira o hokki to a wi ɓe kokki ha ɗo ɗum bofol ngam ɓe kokki rokkata dokkal to a wi ɓe kokki ha ɗo nde gase mbiya kokkal ha ɗo kokkal bo wiyatake oɗo ɗo holli en ndeni dokkal wiyetede ngam nden kam o rokki ɓe dokki. Tawaɓe to joni nden hewɓe mangini seyo maɓɓe e nde nyalande. Ɗum nyalawmare teddintede ngam siftinorgo en e tilmedam e daraja wolde nde ɓi adamajo o musini ngam ɓi adamajo e wolde mako woni mo yake to soyti wolde mako ni o sowi hoore mako e ngam majum kadi lesɗe kawti ndaari tawi sey ɓiɓɓe adama en ɓe cohlano bolle maɓɓe sona noon bolle man ɓe tetoto to en kawti ha ɗo hande en bolwi dow haala noyi gaɗeten haala bolle musinaɗe e sakko fulfulde nde musinɗen nde wolwe nde jangine nde yimɓe lismito bo no nde wolwirte ɓe dosɗe maare ɓe de dey no modi ɓe fulfulde man bindiri. Ko fottaniyam ha nyalomare hande ɗo ɗum nyalomare je wallata min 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 foti min jangna ɓiɓɓe amin ta kamɓe bo ɓe majja ta ɓe yoltagal ɗo warta français jabta ɓe ɗemgal to Allah muy min bo min waddan ni vallude amin cira min laara no min gatta min yara jawleru ndu yeeso. Yimɓe ɗuɗɓe huwi dow fulfulde enen bo en wara en maha dow ko ɓe haɓe kaaɗi man ɗo en jaha yeeso ɓurna fof ko haɗata kuuɗe yimɓe yahugo yeeso on tawa ha goɗɗo haaɗi ɗo goɗɗo feere bo to wari ɗo habda ha fuɗɗa feere enen ka hani en jokka ha dedei yimɓe waɗɓe dosɗe fulfulde man ɗo en tokka dow maje en jangina en kisna ɓiɓɓe meɗen wato wartugo goɗɗo to yehi ha leyol mum ni fotayi wolwa woɓɓe ɗon juri yaha janga jangi ande goɗɗo feere ban modi ɓe garta ha ɗo ɓe ɗon nanano fulfulde amma to ɓe garti wara tafsir ɗo a tawa ɓe ɗo mari probléme ha ɓe gurtina wato fulfulde ɗo no bolwirande nde lamde ɓe tafsir ɗo warta dole se ɓe lorto fayinta ha jawleji ɓe lorto ha modiɓɓe anduɓe haala fulfulde ɓe ɗaɓɓita wato andal lornugo wato arabiya man ɗo transmettugo wato ɗumani arabiya man wato waso man ɗo ɓe fulfulde. Alkulal ra ɗo wattitire alkulal da ha inde ɗo wattitire e alkulal nda ñondiɗinangal ha kuugal nden kam o raari ɓe ndaari so ni a wi'an ɓe ndaari nden kam a fota wiigo o laari sey mbi'a o raari ngam ra wattitirte nda